أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بندرابي سهلابي مصيبي تدوبي من تامنيون غوتكال اند مودوم ايتو دموم الحمد لله رب العالمين ان غارتيكا دي ودي يوتر ميدن يوتر من اند هورما يا دول هن جناد من تيرمن تيرن سيراجي جا دو اليغا من مصيرا حاندو ما شاء الله غارتن كو دوغ ديدي جناد ماكو تيرن عمر ستو ma ganduɗa yimɓe fo en gandi ɗum e nder wuro ngo kañumno salli ɗon jama mawɗo haalawde kanko no gaddi ceensiraji o lomtima hande ko ɗe doga ɗiɗi jinnaɗo o e kanko hoore makko sollahu lamɗo jaabi ko ɗum gaddana julɓe mbawa naftorade machallah fode jewte ɗiɗi jewte ɗe mbadde makko bandira fof kolli hen weltare mum no fewi no fewi kolli hen ɓeydare kolli hen gandi ko heewi ko gandano e madina ko gandano sosiraji din sek alhaji mouhamadou seydou ba joni kumpiri men ko heewi ko heewi ha joni kadi en jokkate makko ceenitiraji taminen bandiraɓe. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuhu. Ahmed Sambalo, bisimilla ma, min calmitimama e salminandu calminɗa min ndu salminandu ndu lomtiɗa dendagal ɓesgu dental ngal foof e gollande dental ngal foof e wallude dental ngal foof ko ngal koyengal lomtiɗa heddiɓeɓe foof enenne kadi yettore worni Allah ko kalten hen seeɗa e cette kunal ko foof ko sifa jettugol Allah wona sifa goɗɗo nde wonno la in sakartum tan la azidannakum ala in sakartum tan la azidannakum. Allah wi so on jetti kam tan mi ɓeydana on ɗum noon enen ko jettugol Allah tan wodani en mari eɗen jetta Allah no feewi Allah dokkuɗo en kadi en jettira ɗum rokki en kadi no eɗen jettiramo rokki en no eɗen jettiramo alhamdulillahi rabbil alamin. Toore worani Allah aywa habaru jinnaɗo men o hono ceerno Oumar Aye Settou o feeri ko wuro ene wiye Saye diwan ɓogge wuro ngo wiyete ko Saye ba makko noon ko saara ndogu hoɗi hon toon honno toon rutti e joomum toon kadi leli ba makko noon nde immi sahal tan ne reeni qur'ana fay koto seydil haji malik fayano hay nokku nde immi tan sahal tellori koto seydil haji malik wondi e mum ene jangginani ɗum sukaɓe mum kanko jogino duɗal qur'ana ngal fodde duuɓi mi anda duuɓi ɗi no poti kono kam ko duuɓi kewɗi ha o yonti resde Allah hoddiri seydil haji malik radiallahu taala anhu itti debbo rokki mo debbo o ko juddi jeeri ko haal pulaɗe kono ko juddi jeeriji tan Allah hoddiroy e nder hen ko reji ɗi tini o resi toon ko reji ɗi mbi ala ko ma gartiram ɓe gardi doole ɓe garanimo en wi seydil haji malik minen to amin to min ngala hono makko hono oɗo min ngala hono makko ko Ahmadou Ndiaye o wiyeteno Ahmadou Ndiaye min ganda ko addi Ndiaye o kono kanko Ahmadou Ndiaye o ɓuuri andirede kanko tanamo nden ɓe garanimo seydil haji malik wi i tawde ko noon mbiɗon ni mbiɗon ɗum kam fala budde ko ma o hoota kanko noon kala ɗo wawi wonde ko minen gondi kan kam kala ɗo wawi wonde ko minen gondi on saaha noon Allah waɗi korɗo Allah mo rokkano o tawi ko cowiɗo korɗo Allah wiya yo ar yahatan wi kam yahani yahata to anda enenaata nokkuyiɗi anda kam yahani kadi on saaha ko cuwiɗen nden wi yahani aywa kanko tanamo o ñaagui seydil haji malik joni o yaafo suka o yaafo debbo o tan kanko o hoota ɓe mbaɗi noon o yaafi suka debbo o tan kanko o hooti o faati fuuta Allah hoddiri o wontoy toon kono kam o serani omo ara omo juuro seydil haji malik o mona ɗon munnaji o ruttito kadi o hoota fuuta owondi noon o wondiro seydil haji malik ha seydil haji malik rutti mi andano e mabɓe guidiɗo ruttade kono mbiɗa andi kam kanko nde o ruttoto nde babam o ene yaara e duuɓi joyyi babam on saaha ko duuɓi joyyi yarata Allah hoddiri noon debbo mo ɗatuno tuwa wono on Allah rokki ɗum kisa ɓiɗɗo debbo on ɓiɗɗo debbo seydil haji malik innimo ɓe innirimo Adama Dia o innira Adama Dia Allah hoddiri aywa on ɓiɗɗo debbo noon seydil haji malik itti ɗum kadi rokki ɗum maccuɗo Allah nde yonti dewgal seydil haji malik itti mo rokki mo maccuɗo Allah on maccuɗo Allah ne seydil haji malik sintani ɗum wuuro waɗanimo wuuro waddimo e almuɓe watton duɗal qur'ana o woni toon
ومن غور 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 الحمد لله بالعالمين اون نقول بس مو نفهم كان كوجينا دام اونون دا الله لو فيني ادونا ايوا ايوا فيني ادونا كل سايدو ورا من سايدو كدون فيني ادونا كان كوجينا دام الله هدروي نون مو جوغي ماوني رابي بي وجيدي يما بابا omo joyi hare mawni rabbe o jidi baba be o jidi yumma kay o jidi yumma alhamdulillah bil alamin be non fof ngurani hande akoren hettaaki kanko ne allah wadoy de wonti jangde mawni ko debbo afu mabbe gonno do gonno fuuta o ko on dadi al hali jangde makko on dadi tan toppitto al hali makko fof ha allah ne wonimo o reni deftere de hankade non o faye dudde mawde woni jangude allo jiinu jiindirgol mabbe e ciarno ko kanel ciarno dum saidi ciarno ahmad bar ngari kanel dum jiindiri e ciarno kam kam be ji ciarno hambe jole mum mashallah kam kam padani ha jang wala ha boya man ko jom jonta jiindiri e ciarno be pelliti kadi arde ciarno be min bi wax wonde wonde gar de be gure mon ka ngone gar wonani en ga bal sub kon wallu ndir sebi dine ngone ga masaran be gonton ha Allah wadoy sahaji e gummoto no be garaga turaade ciar be koota nan Allah wadoy no nyalama goto e be der jamaa be birda suka be wuro go ngaddi pidirloji e der wuro he ngari ha e damal jamaa en ko ngab bawdi men ngoji kurkur fuji men o wi hankade kam mi natti wawde hejje do kam hankade nan mi hila wuro ni won non o ari ga madina ga o ari ga o jangti fergo go ha gasi o jabana heddi galle makko arani kon kanka mo ari kanka o wadi ga dubi nay galle o arani e on saha non sehil makko baadi ko ne ceru marlo kambe gonduno kambe jangidi kambe baddi huno fof on kanyum ne akke ko Allah wurt ko Allah waddi be on way tan ko no baa wonde sagal makko on Allah wadi kam nene kambe gardi dembe gardi oneli on non yo ya adduno be galleji mabbe kam biidu fuf danga on yi ton mawni ra e babam be biidum kay watta e aduna mar sitno wuri gorko goddo dado arana galle mum so mi galle makko yo arana galle makko agor tawra hawrha goddo rooni galle makko no yadi eske ni won non o heblo yi o ari deno ari o arani galle o on sa chairman jinnaade be gorne chairman julde malik dormos on nani babam ari arani ko galle mum on waddi puccu mum immi ton ari o chairman on nam yama man ka kanga hol ko heptima andi won ko joltan ma o wi ala ko joltan sina ferande allah en laal tan de joltan wallahi ko goddum kam jolanaani mi haanga ka mi hebaani hayra fi gor ganga o ala ka kanga do kan na dum kay na do para ko mundu da do ko wi wonde en fa bangi goddo an kay asallan cerno juldi ala ko foko ala fono badani ko sehil makko kambe jangidi kambe baddu hunu fof ko gido makko allah hoddiroy non o felliti arde tonon heddi gadugol yu makko gol be bi on kam yahara en mira do wibe min ko mi jaho yo min kaldo o woni ko don godan eskay wonta cagal makko yesa ni woni rondi yu makko arde ni woni sababu fergo makko o ari wonde ciarno radi Allah ta'ala ciarno sinceni mo non buley daf ta ciarno sinci buley daf ni gila gallo ara naam ciarno sinci buley daf Allah hoddir non ciarman ciar muhammadu lamin to kay en adduno do minum naam min raado debbo on ko bi ciarno samba sada mon ciar abla ciarno samba sada en ciar watti mo juude ciarno radi Allah ta'ala ciar itti watti mo juude babam on woni no buley daf on it babam yaadi buley daf dangal wada ton gessa ba wada ton dina ona golle gessa ba na golle ganga
وحال أم حال أولى شهر أحمد بر رضي الله تعالى عنه وفي بنغاري بكوري شهر أحمد بر مدينة وفي بنغاري بتاوي شهر أحمد بر إنا بيني في إنا جوغر هود بور وإن دوانو شهر أحمد بر كان كلا كلا دعونا في مدينة جمع فوق ولا سلك القرآن جمع فوق ولا سلك القرآن الله هو ديروينون و نندهن شيخ احمد بركو بين فيلو ني دو هاد مبور دي ينون ها بيتي شيخ تاني لي ادنت دي فو يغار دوس شيخ احمد بركو نعم يمبي فو غاري كاوري شالي ان جوغور دوس شيخ احمد بركو غانغ اون صحاكو بينا واتن ها نيتنا بي بين كاد غاندو بين نيرتام ها ويتو بي نون ها ويتو نون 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 نور هنو اون صحا نون الله هديري شيخ احمد بارو تشالي دو ديم بي جالتي شيخ احمد بارو جالتي غاري تشالي بي جودي نعم نوبو غويري جودوراد ني شيخ احمد بارو جودي فيلياني وچيته ماكو جودي كان شيخ سعيد بكوچو ندير او بسم الله شيخ بسم الله ما او وي حدا مبه حال دو غدوم فوف نون شيخ احمد بارو ويمو او وي دن تانغال مين دي هاندا كومي فيلينا دو واينات غانغا كون نون مي هايتي اسكي ko hayrinimi ko maccudo Allah mo Allah waddi eno eden e min gandi e makko kam ko min ganduno e makko eske wonde kam kanko kala julde ndo juuli ko jabaande so Allah Allahu akbar juulta julde ndo jabaaka alhamdulillah kanko ni won sibla ji ayda dula ta wiimo yo ardo o julnabe wala ko ceerno yoro bal yo ardo o julnabe hayso alda salli kanko woni almaani Allahu akbar
نكنون وفي كان وشيء نفر برو هندنون وانكو ألا جولا كري بيدان دي أن إمكو بيدان دمو بيدان أن تاوكو إمكو ريونا رونا وفي أندر كان واند جول دفون دي جول كو جبا ام كم من فو إمين غندي كنونون واند كو جول بيدان هندكو ام كو مرتبة مو هاي بالي غور هباري نون سنا شختي جان هاي غور هباري نون hand o yi o yejir non ko so tay ko bakku tisbar o wiuna wala ko bakku takusa kono ciyan baro kam wi ko hande bakku garo Allah no jola beydande en ciyarno men o ciyarno Muhammad Saidu Allah no jola beydande mo kala juldunde o juli jula ko hadara jati Allah Allahu akbar Allahu akbar skay dum non tawri dum hande en be en fuddo hande mi tawtore dum gonga julde e mon takusan njula montis ba takusan e futuro e geje subaka subaka mi bayi mom ya mashallah wona deddo juldele ndonani mama kam minne juldele be keddi de fof Allahu akbar skay cerna masowi o matawtora deddo jonde mashallah nyande hen o wi cerno wi cerno habar min nyaagi ma duwaw nduwoda cerna habar wi ko kalta ko fof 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 Allah ko jaban ma dum an so tawi jidda ko neddo fina tan yalta galle mum tan fotta e malaika yurmende rokkunde mum jungu sey ko dum jidda dum ko laabal ngal tan so beeda ma seeda mashallah laabal wuro ngo so beedi ma seeda tan neddo fina tan yalta galle mum salamu de malaika yurmende allah akbar isa alhamdulillah bil alamin en jetti allah en laabi shakti jani alhamdulillah en jetti allah badal be dum do ganga de ngandi kam allah kam ko wadani nafe en ganda ko wadani ko no futi kono kam e de ngandi kam ko wadani en ko kam eden ngandi kam so won badanal dum en jiyaaji wallahi won badanal dum en jiyaaji mashallah eden ngad eden kibi haqi kam ganga badanal hubur dum kam wodaaji badanal dum wodaaji iske so bi gedal ngal Allah rokki ciarno ngal e shakti jani ngal naam ngal en nanani kebdo ngal iske Sharif Mahmoud on ko tan shakti jani on arido yi leedi he fof mashallah ya noksat ha nozid ganga o wi ko galleji di cheru ajma saydu tajata wi ko galleji shakti jani o di galleji gabbe leedi mum ko lima gilato asal shakti jani je mashallah kon non ko kanko totta golludi galleji ganga ko mam saydu totta golludi galleji galleji o di galleji non yo tajata o wi ko galleji shakti jani kala galle mo taj o wi arde e galle he tan a rewani hen Allah hay waktu goto fondete ko baraji badi leetu qadri fondete ko e baraji leilatul qadri non kam sarifo o mashallah e min tawa o haali dum ganga e toore wodini Allah o wi kadi tana be shakti jani be bi hay so hodirana be jangi e defte nan wonde nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ma feñ e dido duubi feñ gor sallallahu alaihi wasallam nan ma feñe der dido duubi oy so tay aljuma saydu wiyama wande e be joodi hen ha wiya wande chef nena sallam biyano ma ummu o ummitima o feñi naam jonno so aljuma saydu be ji yahani naam be bi be jahata kan jahata skay mashallah njetti allah alhamdulillah njetti allah mojjando en mojji mojjini rani en de do mojjere mudum ganda ko heerinde mashallah lamde cer de hono mum ala fodo woni aduna gonga ndi tiri mal alhamdulillah de nyaagi Allah non de Allah tabirinta en hen allahumma amin de Allah rakare mojjireji gondi hen amin ya rabbal alamin aduna e lakhara fof amin bi Allah rokki en ko woni hen allahumma amin barka sayyidi wujudi wa asabi mashallah e banda min salmini min juri wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh cintiraji sayyidi jah weltanam na fe mashallah e wala dartu baddu fayde na fewi onon gondam jinnaado machallah en jabbi hono musidde men cierno Amadou Paté Kane machallah mo legal nere bandirabe ciftere beddo ko yewtere wande fayida hewbe kolli hen kon ko weltaru men ne fewne fe beltim hen ne fewne fe cintiraji so to bangge an horma cintiraji ja to yi aduna to jangi o sa seeda tan wadon jibon da hen fof min kam ko do jibinaami jibinaami ko wuroni wiye buley datu mon ko ceer mawdo sinci dum metton babam ganga mi anda hitaande de ko wonno kono hitaande jibinaami de kam be de andi naam ko 3e mois 1960
يوانا شيرنا من منجوجي دنا نعم نيا غردن تن كو يا الله هوك انت بيد اللهم يا الله هوك انت بيد هين امين بجاه رسول الله ان الله ina jeya e ko jinmi yewtande hande julube ewa wonko nanno den e demde mawbe men naam hono babam goto wiyata ibrahim kan neere walo gonnodo izin nyaari tabi gonga fedde cheno alhaji mohammed saïd cheno alhaji mohammed saïd hecci ko duubi didi eske nanmi o haala nabi o yibe jaade cherno mawdo neere walo naam jaade cherno neere den non نرى نفايد ندن غناني دنتال هي كالون كالون تمام دوكو كو فودوده نعم دي تشيرن ييتون ياد نيره ناجي نعم ابراهيم كان نعم جيرو نير دي جاد نير والو كوي سها كيوال والو بي غاري نير نعم دين بي جيتي نير وال اون سها كوي كيوال كالا غاندو كيوال ني اندي كالا فيندو صبح salatu sujula maran tar ka dari may ngesma gang de umur da ngesba tar ko nangi muti gang jona cherno ari eske jona non amen jugi mawbe mawdo gor nan don wiya jagaraf o wi cherno alhaji mohammed saïd ande a ari a tawi min hande min ngani so min jewtima gese amen de ngone ha laba kawa allahu akbar so min ngopi ma kadi min jihi geseto min denu yi soldi wona kadi min jewata dum allah akbar and dum ko ganu wallahi cherno yi e bismillah ana dum tan wonno al hali modon cadel mon ko dum tan dum de ko hen de min nguri cherno bismillah sen juuli geje ciftina danka on sahabi gondi non ha geje jula jagaraf ar yetti ummi deri wi cherno alhaji mohammed saïd ayuno yom siftin naam cherno wi rafta hala he o yi mbimi ka ari wonani min ngadum naam so min jewtima gesa amen de ngone ha lab ganga so min dihi gesato wona anne kadi min jewata nim ko kiwal ngarda ganga cherno bismillah eske Allah kam ina jogi do nabi cholli mum di ko wa ko wana e gesa mon he Allahu akbar dum non mi yamiri on jewte kam naam Allah na jogi do nabi cholli mum ko wana e gesa mon he eskay eskay Fatih salatu Fatih cheru wadi duwa inshallah batu saki nernabe mbadi batu tagal batu de wonno be ko wala naam de ganda eskay gora kala ka anda waata holade e badi tagal bof de bi joni sen fini salatu yido putti yo pa faram yi faya yaladi dendangal kolade de hen kala ndimangu yo ya bi yo ya ngam jagara wi son tayuton cholli ngarte kal non min gor fo hi wo ya ngesmo bi ganda ko nuddito ko wodani son tawanton cholli non ngandan ko hallo ko ne labi ndewena makko ma sha Allah ni tan foti ganga ande be badi bar tagal bo on saha dimadi limam e fini salatu law gor fo yehi do nelato ganga be jehi gor fo yehi yurli ha tampi e der kolade yian hay hunde wana fondu wana fondu hay batiya allah akbar be ngarti be badi nyore be aha min ngarti hay dar no min jiantu ma sha Allah ey bismillah haydaro njian haydaro njian bismillah non njehndo cerno donc njinmi ko de halando ma sha Allah tan be ngart oy je jagaro wi cerno duwa nduyno da hanki o naam sagal geejo min badi sagal bor bor sagal bor ganga min badi dimadi kolade fof sugabe jehiru nyurnuti tawanton hay sonu mashallah skay alhaji mohammed saïd wi ha nino on nelani ata der on gonta hiwde ko heddo mon ko allahu akbar konno gil on neli ewa ngam han kadi kedon han kadi golle al ganga hikka mo don bay waz hiwde kono ko arata ko on daro mashallah son nelano non nam ko ni tan won allahu akbar
نيري وار جنال ما بقوند الودة جنال ما جن جناس جنال بقية ما جن ونور ونالند واتر الله الله درس ما أدم أدواي أمين غني كده أدواي سكي شرهم كده ما شاء الله برجودي برا توا ده سان غانك يوغي ما جن نابي نندو إن توا خلي نمبر ما شاء الله غانك الحمد لله متعي إنن باور إن تموي يطول الله الله إن في إن في إن في باور إن تموي يطول الله الله يقرأ بندو الله الله وادني عندهم نعم وناكو تامبان عندهم تامبان عندهم الله إن تامبان الله هوكي إن جيد dental ngal gonga ngonden dental ngal ngonden alm dental ngal mashallah yeter allah alhamdulillah rabbil alamin dum yeter allah webani gonga webani allah webani tati eden duwo tan chairman khalif meno allah juunu balde allahumma amin allah juunu balde wadde cellal min ya rabbil alamin chairman ban amar naam wonne kadi yo allah juunu balde wadde cellal allah reena bismu fof min ya rabbil alamin فوف يا الله وجه الدينك آمين يا رب الله رسول الله عند الله الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ما شاء الله نونتي جارما سيدنا مدو بندرابي ناني فامي ما شاء الله بندرابي بلتي من في نفي من انجتي بندرابي كال اي كوبال كون كات ان جارني بها نو هانرني بندراب سي لابي من دكون اديكات والله لام دو جابي ساج غودي من غارتاي مودن استفاجي بادي ني الله جارما اون جارما